Aha, alay sago en njaɓat haaldude goonga. Wonaa eɗen ngaybondira, alaa, kono ko en yaaɓe haa mbaasɗen koye men en tinaani. Eɗen njogii ɗo ngummiɗen, kono en nganndaa ɗo paaɗen. Eɗen njogii ɗo ngummiɗen, mbiimi. Hannde kala e meɗen biyaaɗo ni, ɗo joofaa e muɗum fof, asko muɗum ene woodi dewol e gorol. Kono sukaaɓe meɗen ɓe njibinɗen, a yiyat suka debbo, mbiyaa ɗum yettoode, wiima Soh. Ene huufi ɓinngel, mbiyaa ngel no ngel yette, wiima alaa yettoode, baaba makko ceɓaaɗo walla ko baaba makko ko gane. Ɗum waɗi mi wiide eɗen njogii ɗo ngiwɗen, kono en nganndaa ɗo paaɗen. Waɗde ko fulɓe mbiyatnoo ko hanki, yo gunde res, gundo ela resa ela, wonaano e kinɗe, wonnoo ko hakkunde maɓɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi ngannduɗaa ɗi ko kamɓe ceɓori ɗumen, ceɓoraani ɓe. Ɗum woni sabaabu leƴƴi keewɗi hannde ene njiɗi soonoraade pulaagu, ene njiɗi resde rewɓe fulɓe. Holko waɗi ɗum? Ko mbele ɓe ndaña jaambareeɓe, ko mbele ɓe ndaña suusɓe, ko mbele ɓe ndaña yooɗɓe. Wooro ko Allah moƴƴi e ngol leñol, ko o yonta jaasi. Ƴeewe tan ɗum ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe. Leƴƴi goɗɗi ene coonoroo en mbele ndaña jaambareeɓe, mbele ɓe ndaña yimɓe ƴoƴɓe feertuɓe, mbele ɓe ndaña suusɓe, mbele ɓe ndaña yooɗɓe. Ngool leñol noon ko kañum welsindii hoore muɗum. Mi meeɗi naamneede e yeewtere holko jaasni leñol fulɓe, mbimi ko rewɓe muɗumen. Leñol fof ƴelliti ngol. So leƴƴi jaasɗi mbattii humpitaade terɗe leñol ƴelliti ngol, tan leñol ngol, ngol yanat. Teskoɗen. So wiyaama oɗo gorko ko jaambaaro, kono debbo makko, goral gootal tan kulngal reedu ene ara e muɗum. Jaambaraagal gorko oyo tun ñifat, sabu oyo gorko mo suusaa noon, suusira mo sibaabu nde debbo o, ko dañatnoo koye muɗum ene daña ɗum e makko. Leƴƴi keewɗi hannde ko ɗum njawori en. Njawori en ko sibu rewɓe men. Jooni noon, ko wasiyu, ko waɗi mi ko haalde ɗum ɗo. Woto ngonen fulɓe ƴiiƴam, tawa natti wonde e ɗemɗe, natti wonde e koltu, natti wonde e koɗki, natti wonde e koddigal, natti wonde e dewle. Ngonen fulɓe e bannge fof. Ngonen fulɓe e dewle, ngonen fulɓe e ƴiiƴam, ngonen fulɓe e ɗemɗe, ngonen fulɓe e ñarungal, ngonen fulɓe e kadduki. Sabu ko ɗum ɗo woni ko wonnata ko leñol. Yonta, alaa heen tiiɗɗo, alaa heen jaasɗo. Ko yontaaɓe yonta tiinnotoo yonta muɗumen ɓura, walla ɓe njaasa yonta maɓɓe jaasa. En ɓuraaka noon, kono enen kam, enen ken jebbiliiɓe, en njaɓii ɓureede.